O wii, minen kam min njehii iidi tan, alaa ko min tini. Nee na ñun kam jóge nañ fii rek, dem nañ ci jullikaayu iid bi, yëguñu dara. Julli nañu iid ba pare, di dellu si. O wii, emin ngarta, min ngari haa ɗo sara maɓɓe ɗo, nii dellu si ñëw nag ba jege fi ñu nekk ñoom. Gendarme yi ñu ngi ci biir cortège bi, o wii gendarmaaɓe ina e nder heen. Min ndarnaa ɗoon ko juuti, ñi taxawloo ñu foofu nag lu yàgg, ñoom gendarme yi ñoo ñu digal nañ taxaw lu yàgg, taxaw nañ foofu lu mat 20 minute walla lu teg. Nee na ñoom nag seen aada teel nañuy julli, ñun heure bi ñuy jóge di dem day fekk ñoom julli nañ ba pare. Naka fekkonte ne ñoom ci seen kër yi foofu nañuy jullee iid. Nee na yëguñu rek ba ay xeer jóge ci boor yu nekk. Nit ñi tasaaroo. Ci biir, e nder ko yimɓe ɓe carondiri ko, ci biir li nit ñi tasaaroo, am na nag ñu ci gaañu ci sànni xeer yi. Nee na grenade lacrymogène yi tam commencé tàmbali. Dëkk bi yëpp wex xatt ci ay grenade lacrymogène. Ceerno ci boppam moo leen ñaan, comme que nit ñi dal nañ, nañu dimbali dalal la grenade lacrymogène yi balaa muy lor nit ñi. Nee na xoolal jëf ju mel nii bésu iid, ndaar golle baaɗe nii ñalawma iidi. O wii ñalawma iidi mo ngannduɗaa Allah ina haali wonde ñande heen omo weltii, kadi ne omo weltanii juulɓe ɓee, omo seenni malaykaaji ɗii yo anndu, omo weltanii jiyaaɓe makko ɓee, kadi o hafranii ɓe bakkatuuji makko fof, bakkatuuji maɓɓe fof. Nee na bésu iid bi nga xam ne bokk na ci mbaaxu bés bi, Yàlla ci boppam mi ngi bég ci bés bi. Mi ngi bég, bég na tam ci jaamam yi, ba mu seedeel malaakam yi nañu seede ne bég na ci jaamam yi te jéggal na leen. Bés bu rëyee noonu. Nii hankadi, ginnaaw loolu nag, ay fetel rek, ay fetel ak yu kenn xamul. Nee na xew-xew bi ngi am ak altine, moo doon bésu Tabaski bi, ba talaata, alarba, alxamis, ba àjjuma. Àjjuma kam nit ñi pour ñëw ñu julli juma, Yàlla rek moo xam ni ci nañ la ñëwee julli juma. Nee na melo wi de nii la mel, o wii sifa o de ko nii wayi. O wii ina jeyaa ko ɓuri haawnaade heen, nee na moom nag Ceerno bokk na ci li nga xam ne moo ko gën a yéem. O wii ɗum noon o tawaaka o habra, nee na loolu nag teewewu ko, waaye luñ ko nettali la. Won wiiɓe am na ñoo xam ne nettali nañ ko ci biir loolu, e nder heen, yàqkat yi ñu ngi yàq, gendarme yi ñu ngi xool li ñuy yàq. Ñi nga xam ne yàquñu, ñu ngi leen di dogaale, di leen jàpp. Dañuy dugg ba ci biir néegu nit ñi di leen fa jàpp. Nee na xale yi gardé nañ leen fii ay fani fan. Ginnaaw loolu, bërki démb nañ leen jàllale Kolda. Te itam anam bi ñu nekkee woon foofu, anam bu metti la lool, te loru nañ fa tam lool. Nee na nit bu fekkente ne sonnal nañ la, lor nañ la, suñ la joxee ay document na nga signé, te da nga sonn, da ngay signé rek. O wii ɗum hay gooto anndaa ko woni heen. Ko tooñanngeeji mehi ngoni heen. Nee na loolu kenn xamul lu nekk ci document yi, ay tooñ kese moo ci nekk. O wii tooñannge nanngunge ɓe nde, ko ngeen tooñannge kadi ɓe timmini. Nee na tooñ bi nga xam ne moo leen jàpp, tooñ boobu tam moo leen signaloo. O wii Allah noon ina anndi ko fof. Nee na Yàlla nag xam na lépp. Allah ina anndi ko fof. Nee na Yàlla xam na lépp. jolaama yottaade, ina newii jottagol makko. Omo anndi gooto fof anniya mum, konnguɗi mum e golle mum. Nee na Yàlla nag xam na lépp, te Yàlla su ko soobee na fayu, moom yomb na ci moom lool nu muy fayoo. Naka fekkoon ne ku nekk xam na yéeneem, ku nekk xam na ay kàddoom, ku nekk tam xam na ay jëfam. O wii wuro ngo ɗo meeɗaaka hoɗeede, ko ladde meere wonnoo. Nee na dëkk bii fii, kenn mësu fee dëkk balaa ñu fiy sanc, balaa Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd di fi sanc, kenn mësu fee dëkk, àll neen la woon. Ladde waande no nde hoɗotaako nii saka nde hoɗee. Nee na àll bi nga xam ne nag mi ngi nekk ci anam woo xam ne xel xalaatul sax nit mën na fee dëkk, waxantuma nag ñëw di fi dëkk. E nder hikma Allah e sifaaji gonɗi heen, loolu nag ci biir xarañ ak Yàlla ci ay melo yi nga xam ne nekk na ci biir àll bi. Allah noon ina anndi ko waɗi heen. Nee na Yàlla nag xam na la mu def ci biir àll boobu. Omo anndi kadi ɓe o muuyi addude, o holla ɓe nokku o, o honna ɓe heen. Nee na Yàlla kam xam na jaamam ya nga xam ne namm na leen indi, won leen béréb bi, dëkkal leen fii ci béréb bi. Haa waktu muɗum yonti, nee na nag jamono di dem ba waxtu bi nga xam ne moom la Yàlla nammoon ñi fi nar a dëkk ñëw, ba waxtu boobu jot. Haa Allah addi ɗo Ceerno Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu ta'ala anhu, e ɓe Allah waddunoo mo e oon sahaa ɓe, ba Yàlla nag indi fi Ceerno Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu ta'ala anhu ak ña mu nekkaloon ci jamono jooju. Jeynaba Sabali, ɗum noon ina waɗi e teddungal chef de canton gonnooɗo ɗo o e diiwaan he, biyeteeɗo Yero Jeynaba Sabali. Nee na loolu nag mi ngi amee ci teraanga ki nga xam ne moom moo fi nekkoon chef de canton, ñu di ko tuddee Yero Jeynaba Sabali, mi ngi nekkoon ci benn dëkk bu ñu naan fii Teemanto. O yehi Welingara, o haaldi toon e laamu ngu haa ɓe njamiri mo yo ceerno hoɗ e nder canton makko he. Nee na moom Yero Jeynaba boobu mu jóge fii dem Welingara, jël fa autorisation, autorité yi nekkoon foofu jox nañ ko autorisation na ceerno dëkk ci biir canton ba nga xam ne moom la yilif. Nii woni o watti ceerno e baañoowo gannduɗo ladde o, yo ar yaada e ceerno e nder ladde he, kala nokku ɗo ceerno yii e ladde he ɗo henanii ɗum, oon sahaa hoɗa ɗoon. Nee na moom Yero Jeynaba mu boole ak ceerno benn rëbbkat boo xam ne ku xam àll bi la, na ànd ak ceerno wër ak moom ci biir àll bi, fépp foo xam ne ceerno gis na fa foofu béréb boo xam ne foofu la xelam jàpp pour dëkk bi, bu boobaa mu jox ko mu dëkk foofu. O wii ɓe njiili, ɓe njiili haa Allah kisa hoddiri addi ɓe e oo ɗoo nokku. Nee na ñi wër nag moom ceerno ak Yero Jeynaba ak ña mu àndaloon, ñi wër, ñi wër ba Yàlla indi leen ci béréb bii. Ɓe koɗi heen, ñi dëkk fii, gorfi dëkk fii. Nee na moom Yero Jeynaba dëkk bi mu dëkkoon, mi ngi tudd Teemanto, àll bi nga xam ne moom la ñoom ceerno gis ba choisir dëkk bi, sorewul ak dëkkam boobu ñu naan Teemanto. Nee na moom Ceerno Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd bi muy ñëw di sanc fii, di fi dëkk, ci jamono boobu juróom benn nit la nekkal, moom mooy seen juróom ñaar. Ñoom ñëpp xam nañ seen tur, mooy rëbbkat bi nga xam ne mooy Samba Ba, ak ku ñu naan Alpha Sissoko, ak ku ñu naan Bokar Moussa Sissoko, ak Alpha Ishaqa Ñang, kooku taalibeem la nekkal ak moom ci Seydi Hadji Ali, ak ku ñu naan Oumar Mana, kooku nag moom ci Bojjukaa Bonki yi la, mook Ceerno ñoo nekkoon ci Seydi Hadji Ali, ak ku ñu naan Aliou Saare Yoro Jaawo, Ceerno mooy seen juróom ñaar. Ñoom juróom ñaar ñii, ñoom ñoo ànd ak Ceerno fii. Julli bi ñu njëkk a julli fii moo di tisbaar, ñoom juróom ñaar fii, juróom ñaar ñii ñoo fi julli tisbaar, Ceerno moo njëkk a jël jaaseem gor, ci lañ commencé sanc dëkk bi. Ginnaaw loolu nag, fekkoon ne Ceerno bi muy ñëw fii, Ñu ngi jóge woon ci diiwaan bi ñu naan Kamako, fa nga xam ne foofu la nekkoon ak Seydi Hajji Aali. Seydi Hajji Aali génnee àdduna 41 fan ginnaaw loolu, xaalam may ko mu des foofu, mu jóge foofu dem Kolda, def fa 8 weer. Ginnaaw loolu mu jóge Kolda, léegi nag moom mu ne day dellu Fuuta. Ko 8 weer e ko Kolda ɗo. Ginnaaw loolu nag ci la jóge, ne léegi day dellu ci Fuuta fa nga xam ne fa la jóge woon. Foofu nag la dajeek Yero Jeynaba, ni ko Ceerno waxee. Nee na ña nga xam ne nag ñoo nekkoon ak moom ci Medina El Hadj, ba nga xam ne ba mu fay génn ñoom ñëpp ñoo génnandoo woon foofu, dañoo tasaaroo ci biir gox yi. Ñi nekkoon ci ay béréb, ñu ngi ko tuddee Alma Awa, ñi naan ko Mawoon. Mu digal nag Umar Maana bi nga xam ne moo nekkoon ak moom, jox ko leetar, dem na wax leen ne léegi nag moom am na foo xam ne installé na fa, ku bëgg a dëkk na ñëw. Ñoom Ceerno Ibrahima Diallo mi nga xam ne mooy papa yi Ceerno Abdoul Hayy mii, moom moo nekkoon foofu magu taalibe yi ak ñeneen ak ñeneen, dinañ jóge foofu nag ñëw fekk si fii Ceerno. On sahaa ko dembinaare wonnoo ci jamono boobu, noor bi jeex na, nawet bi commencé bi ci jamono boobu la woon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Nee na ginnaaw loolu nag moom Ceerno, li nga xam ne loolu la ko Yàlla bindee ak li ko Yàlla jëfloo moo di islam bi ak tariqa bi, muy liggéey, liggéey, liggéey. Nit ñi di ko gis nag, di gàddaay, jóge seeni béréb, ñëw fekk ko fii nekk ak moom. Yimɓe ɓe na fera, ina ngara, ina ngara, ina njanta e makko. O wii kala garɗo e makko noon ina ari ferde, o wiya mo, "Aha, minen noon ko min dogɓe aduna, emin ngari e ɗee ɗoo ladde, ko Islaam addi min ɗoo. Emin moolii ɗoo Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam." Nee na nit ñi, ginnaaw loolu, nit ñi di ko gis, di gàddaay, di jóge seeni béréb, di ñëw fii fekk ko dëkk ak moom fii. Képp ku ñëw nag, dina la, "Aha, charte bi nag, man nag dama daw àdduna, ñëw fii, léemu ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baax defaral sama lislaam. Fekkente ne ñëw nga fi, mën a méngoo ndigalu Yàlla yi, mën a bàyyi tere Yàlla yi, marhaban wa ahlan wa sahlan. Soo demee nag ba mënatoo loolu, kenn woowu la woon, yow waa fi indi, yaa fi indi woon sa bopp, jëlal say bagage dellu." Nit ñëpp ñu ngi leen di. O wii yimɓe ɓe ko fof ko nii fodiri ɗo kala garɗo. O wii galle o, o wii wuro ngo ko Daarul Hijrati. Nee na Medina Gunaas Daarul Hijrati la, këru gàddaay la. Képp ku fi ñëw, da nga ñëw am na foo jóge. Da nga gàddaay fii ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir lislaam bi ak nekk ak Ceerno ci lislaam bi, di ko jëfee comme ni ko Yàlla digalee téere Yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sénégal, 14 région yi fi nekk yépp, région bu ci nekk, lu ci bëri ay nitam ñi ngi fi. Sous-région bi tam Mauritanie, naka noonu Mali, wala ak Gambie, ak Guinée-Bissau, ak Guinée-Conakry, ñii ñëpp seeni nit ñi ngi fi. Ñooñu ñëpp dara indiwu leen ci lu dul rek bëgg nañu baaxal seen diine, bëgg nañ defar seen diine, ñu ñëw fii gàddaay ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ànd ak Ceerno. Ku fi ñëw nag, Ceerno dina la dalal ahlan wa sahlan wa marhaban, waaye nag ci kaw la nga xam ne loolu moo ñu fi indi. Soo demee nag ba loolu xajatoo ci, kenn woowu la woon, yow yaa fi indi woon sa bopp, nga jël sa bagage dem. Ko ɗum hoɗɓe ɓee ɗo fof ko nii ngoniri ɗo. E nder Sénégal o, denndaangal région ŋaaji ɗi ko fof, yimɓe mumen ina ɗo. Kala façon leƴƴi ina ɗo, gila e Fulɓe Fuuta, Fulɓe Jeeri, Fulɓe Rowrowɓe, Haabooɓe, Sannaraaɓe, Uuruɓe, kala leñol Pullo ko fof ina ɗo. Denndaangal kadi leƴƴi keddiiɗi ɗi, gila e Sarakulleeɓe haa e Wamarankooɓe, haa e ko fof en ina ɗo, wootuɓe heen ko fof, addi ɓe ɗo tan ko ina perani Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama, ina ngari wondinaade Ceerno e diine mo ɓe njii omo golla ɗo, omo gollira ɗum deftere Allah, omo gollira ɗum sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Kala e maɓɓe garɗo kadi, Ceerno bismoo mo e dow noon ko addi en ɗo ko, min ko mi goɗɗo aduna, miɗa ari ɗo, miɗa moolii Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama, miɗa yiɗi hisnude diinam. So tawii tan aɗa waawi heddaade e wuro ngo e dow ɗum ɗoon, deftere Allah nde, gollirde diine o e sunna Nelaaɗo Allah o sallallahu alayhi wa sallama, e laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, e jokkere enɗam. Ko ɗum ɗoon woni ko woniraa ɗo suudu Allah ndu, caali ceerno fii yamiroore ceerno nde. So tawii noon a yehii haa a nattii waawde heƴondirde e ɗum ɗoon, hay gooto noddaano ma, ko aan addunoo hoore ma. Ɗum noon, so a nattii ɗum waawde, ƴettu bagage ma koota. O wii, koye nii de leydi ndi hoɗiri, koye nii den wuro ngo hoɗiri, koye nii kadi wuro ngo jooɗori. Ceerno wii ko goonga, e nder aduna o fof fof, nokkuuji ɗi fof ko gootum, kono nokku fof eno hoɗiri. Ceerno nee na dëgg la, aduna bi moom, béréb yi yëpp benn la, yëpp bérébu Yàlla la. Waaye nag béréb bu nekk tam ak anam ni mu dëkkee ak ni ko fa Yàlla tëralee. O wii ɗo de, Madina Gunaas de, ko nii de, ko Ceerno haaliri nii, ko nii de Allah ñaawiri hoɗiri. Nee na Medina Gunaas nag, nii ñi ko waxee de, nii de la Yàlla attee, noon nañ dëkkee fii. Nde wonnoo noon aduna ko galle jarabuyeeji, aka fekkonte ne nag aduna kërug nattu la. Jaagol Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ciñcinooɗo nokku o nde yonti nde, nee na moom Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu, bi demam jegee, delloom ci Yàlla bi mu jegee, o wii no nganndirɗen jikku aduna nii, comme nag ni ñu xamee jikku aduna. Ñi nga xam ne muy jóg, ñi mu waxoon, bi mu jógee ci Madina Seydi Hadji Ali, ñi mu waxoon, bindoon leetar, nañ fekk, nañ ko, nañ ñëw fekk ñi nga xam ne ni, ñi ñu naan Kunta Ngaabu, ak ñi nga xam ne ñi jóge woon Guinée Bissau, ñoom ñooñu am Yàlla, am natt bu leen Yàlla nattoo. O wii ɓeen ɗoon, hono Fulɓe Ngaabu ɓe e ummorinooɓe Guinée Bissau ɓe, woodi jarabi mo Allah jarriborii ɓe. O wii Ahmad Saïd Biri Yero, mo ngannduɗaa ko kanko woni mo ɓe mbannoo ceerno o, baam makko, jibinɗo mo o, hono Saïd Biri Yero, oon nde arata ɗo e Madina ina fela, o ummorinoo ko Biri Yero, o ari ɗo e Madina ko kanko tan gooto, o ardaani e joom suudu, o ardaani e ɓiɗɗo. Nee na Ahmad Saïd Balde, ñu naan ko Ahmad Saïd Biri Yero, bi nga xam ne ñoom mbokk Pël Ngaabu yi moom nañ taxawal pour mu nekk seen sëriñ. Nee na moom papam mi ko jur, mu ngi tudd Saïd Biri Yero. Nee na kooku bi muy jógee seen béréb, ñëw fii di gàddaay, di ñëw ci Medina Gunaas, bi muy ñëw moom kenn moo fi ñëwoon, àndul ak soxna, àndul ak doom, fekk sax jëlagul soxna. On sahaa Ceerno jippini mo, waddi mo e Ceerno Usmaan Caam, mo ngannduɗaa ko ɓiɗɗo Seydi Hajji Aali Caam radiyallahu ta'ala anhu, mo ngannduɗaa ko kañum wonnoo ceerno mum ceerno. Bi mu ñëwee, Ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Saïd dalal ko ci këru Ceerno Usmaan Caam, mi nga xam ne doom la ci Cheikh Alhaji Aali Caam, mi nga xam ne moom moo doon sëriñu Ceerno bi Ceerno nekkaloon Madina Seydi Hajji Aali. Yàlla dogal ba mu jot jël soxna, Ceerno jël soxna may ko. Canam sax, can bi Ceerno moo ko ko defal. Haa baɗgol makko galle yonti, Ceerno rokki mo korɗo Allah, hay caŋe makko ko Ceerno waɗi, kanko baa makko o. Nde o jibini ne kadi Ceerno inni mo, juddu o tan Ceerno moo ko juddu. Naanni mo jaŋde, Ceerno moo ko dugal jàng. Nde o yonti yaade janngoyde boowal, Ceerno neldi mo Ceerno Abdourahim mo Ceerno Hamme Baaba Talla to Ciloñ, gooto mo ngannduɗen, Ceerno neldi mo toon yo janngoy toon. Nee na bi mu jotee dem, génn dem jàng, Ceerno ko boole ko doomam, Ceerno Abdourahim Talla, ko Ceerno Hamme Baaba Talla. Ceerno Hamme Baaba Talla moo jàngal Ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Saïd Ciloñ. Ceerno nekk na ci loxoom 8 at. Ceerno Abdourahim boobu nag doom la ci Ceerno Hamme, te itam ci loxo Ceerno la Cheikh Alhaji Mouhammad Saïd la nekkoon, Ceerno moo ko yar, defal ko lépp. Moo tax bi mu nekkee ci lañu jàng, di jàngale, Ceerno jël Ahmad Saïd mii yónnee ko Ceerno Abdourahim na ko jàngal. Haa o gayni jaŋde, o arti, bi mu paree jàng dellu si, dellooseem nag tombe nattu yooyu. Ñoom nag ñu ne léegi comme que am nañ seen doom boo xam ne jàng na, am nañ sëriñ, dañuy bàyyi Ceerno, jàpp seen sëriñ. Nii la tàmbalee. Nee na Daaka jeex ci 1979. Ceerno jóge fii bésu samedi dem Dakar. Nee na jamono jooju lu mat at fekk moom Ceerno yaramam dafa sutante. O wi toon ɗum no fodde hitaande Ceerno ɓanndu ndu softaani. Dakar o woni, Dakar la nekk. Dafa Dakar la ñëwoon pour ñëw def Daaka bi. Bi Daaka bi jeexee altine, samedi mu jóge fii dem Dakar. Aset, alet, altine, talaata, alarba. Ndeke alarba o ɓe kaaldiino, nee na alarba fekk ñoom ci seen biir am na fexe boo xam ne fexe nañ ko ci seen biir. On sahaa ci jamono jooju électricité ñëwul ci dëkk bi, on sahaa courant alaa. Ɓe kaaldi so geeƴe juulaama, yimɓe yo mbaɗ, kamɓe yo ɓe mbaɗ ɓoggi e mbeddaaji he. Ñu ne su fekkente ne julli nañ gee, nit ñi jóge ci jàkka ji di dellu seeni kër, ci mbedd yi nañ ci def ay buum. Képp ku ñëw rek faxasalu ci buum bi, fekk ñeneen ngi nëbbatu fa, ñëw dal ci kawam. Nee na alarba boobu noonu la dëkk bi fanaanee. Alarba jëm alxamis. Alxamis tan loolu noonu lañ yendoo. Haa Allah waɗi laamu ngu on sahaa tini ɗum ba Yàlla dogal autorité yi nga xam ne yow ñoo nekkoon Vélingara yëg nañ ko. Ɓe ngari ñu ñëw. Nee na jamono boobu Ceerno Cheikh El Hadj Mouhamed Saïd fekku ko fi, mi ngi Dakar. Kono nde wonnoo ko hoddirooji jahooji, saka fekkonte ne nag loolu ay ndogal yoo xam ne yuy dem la. On sahaa laamu ngu waɗi heen ko wannoo heen ko. Nee na jamono jooju autorité yi fi nekkoon def ci lañ ca defoon. Ɗum yawti, bi loolu jàllee. Ginnaaw loolu yàggul, Ceerno Cheikh El Hadj Mouhamed Saïd moom am na xalifu dellu ci Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno wii nde wonnoo noon, ɓe mbaɗiino batu e nder koye maɓɓe, ɓe aadondiri e nder koye maɓɓe wonde hankadi ɓe njaltii e Ceerno Cheikh El Hadj Mouhamed Saïd. Kadi ɓe mbaɗi sifa jaahiliyankooɓe, ɓe ƴakkani ɗum goro, wona haa wona hay gooto yaltataa e ahdi o. Ɓe ƴakkani ɗum goro, ɓe njaltii e Ceerno. O wii, aɗa anndi waɗde noon nde, on ɗon sifa, findinta fof yo Allah danndu. Nee na fekk ñoom nag, daje nañ ci seen biir, fasante, ne dañuy fasante génn ci Ceerno Cheikh El Hadj Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu. Pour fasante boobu gën a dëgër, dañ koo yeyal guro. Loolu ci aada jaahiliya la woon. Yeyal ko guro, ba kenn du génn ci loolu ñu fasante ko. Nee na xam nga jëf jooju rek, Yàlla nañ Yàlla musal, li muy firi ci diine, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ceerno wii, yettoode noon woodanii Allah. Gila ndeen, nde ɓe mbaɗi on ɗon ahdi, ɓe njalti e Ceerno. Ɓe dañi Ceerno maɓɓe. Hankadi gila ndeen haa jonnde ndee ɗoo nde njooɗiɗen, Ceerno wii koye ɗiin musiibaaji tan min koddiri e maɓɓe. Nee na sant nag ñeel na Yàlla. Dalee ko boobu, 1980 la woon walla 79, ba bés ni ki tey, mu mat 45 at. Nee na ci musiba yooyu rek lañ dëkk ak ñoom fii. Ceerno nag di muñ fépp fu muñ yam. Ginnaaw loolu tam yeneen fitna tam am na ci diggante bi. Jamono boobu tam fitna bi metti woon na ba jullit ñi seen bopp dawante seen biir. Ceerno wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina." Noon nde wonnoo enen, en ngalaa haaju e fitina, en ngalaa haaju e hare. Ceerno nee na nag, "Alhamdulillahi rabbil alamina." Dafa fekkonte ne ñun, li ñu fi tëj mooy muccal suñu diine ak baaxal suñu diine, moo tax amuñu aajo, amuñu yitte ci fitna, amuñu yitte ci xeex. Ko Ceerno haalata ko, ko laɓɓinde tan, bi maana kala sifa no fitna ina reentoree, Ceerno ina reentorii noon. Sahaa nde fitnaaji ɗi mbannoo e ndeen hitaande, nde wonnoo ko minen e maɓɓe koddi, galleeji yimɓe ɓe ndogondiri, ɓe ngannduɗaa koye maɓɓe, kono ina koɗi e nder, na ɓadondiri e galleeji Fuutankooɓe, walla Fuutankooɓe ɓe ngannduɗaa galleeji mum en ina ɓadondiri e maɓɓe, ɓeen fof hankadi pour reentaade, ɓe ndogondiri. Ɗiin galleeji fof eggaa. Nde yehi haa ɗum deeccoyi, laamu ngu yamiri wonde kala gooto na waawi artude e galleeji mum. Kamɓe denndaangal galleeji maɓɓe ɗi, ɓe ngarti heen. Wa amma Fuutankooɓe ɓe kala joginooɗo galle tawi koye nder maɓɓe galle muɗum woni, ɓe jaɓaani arta. So ari tan ko fitnaaji, serne kadi wiya ɓe ngaccu. Ɗum ko fof e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum, e kala sifa no ena reentoree, e kala sifa tan no fitna ina dogiree, Ceerno ina dogi ɗum. Haa ɗum ɗo noon wayi ndaani. Ceerno nee na bépp anam boo xam ne nit ki dina ko moytandikoo fitna, moytandi nañ ko, waaye nag doy xew-xew. Moo tax bi événement yi amee ba su julli, Yàlla dogal préfet jóge Vélingara ñëw gis Ceerno pour laaj ko xew-xew bi naka la amee. Bi muy ñëw nag, mi ngi ànd ak capitaine gendarmerie bi nga xam ne moom mi ngi nekkoon ci escorte bi nga xam ne moo escorte woon Ceerno pour jógee ci jullikaay bi, dellu si fii ci dëkk bi, dellu si fii ci kër gi. Ceerno dafa ne préfet, man amul lu ma ciy tontu. Kii nga àndal, événement bi yëpp ci kawam la defee. Su fekkente ne nangoo naa wax dëgg, man mën na la wax li xew yëpp. Ko nii nag Ceerno. O wii nde préfet ari ɗo ñande juulde nde, ina ardi e capitaine o, ina laamndoo masala o no yahiri. Ceerno wii mo, oo ɗoo mo ngarduɗaa o, omo tawaa no ɗum wayi ni ko fof. So tawii tan o jaɓii haalande ma goonga, kala no wayi, kanko o majjaani, omo anndi. Nee na moo tax am na wax yi nga xam ne génn nañ, ñu ne fi Ceerno di jóge, yi jàll ci seen boor foofu, dafa fekk ñoom ñi ngi julli, ay oto ko kookaagu Ceerno moo ñëw dal ci ñoom, fekk ñi ngi julli. Nee na loolu, képp borom xel, ku am xel, su déggee loolu dina xam ne loolu ay fen la. Parce que fekkoon te ne julli, xam Ceerno, xam nu mu mel ci diine, xam nu mu mel ci xorma diine ak lislaam, même ci biir jàkka ji sax, su fekkente ne nit ñi dugg na ci biir jàkka ji, loolu ñi fi nekk ñëpp xam nañu ko, fekk nit di naafila, pareegul, da koy jaral taxaw ak màggaayam ak yëpp, ba kooku pare mu soog a jàll. Ndax kooku dina jël ay cortège di ko jaaralal ci kaw nit ñi? Nee na loolu du dëgg. O wii wonde nde ɗum waɗi nde habaruuji keewɗi njalti wonde nde cortège Ceerno wirtotoo nde ɗoon nde tawi ɓe ngoni koye juulde. O wii ɗum noon, Allah ina anndi ɗum wonaa goonga. Sabi kala gannduɗo Ceerno, ina anndi Ceerno, ina anndi hurum makko mo jogii e diine, e hurum makko mo jogii e lislaam, e hurum makko mo jogii e juulde. Eɗen nganndi enen e koye meɗen e jamaa he, sahaa omo naata jamaa, tawa goɗɗo ina naafila, kono en mbiyat o daroto haa naafila o, haa on gayna naafilde o fuɗɗo yawtude. Mbele oon haqqille ina mbaadinoo e haqqille, ina wirtoo juulooɓe ina ngoni e dow laawol, otooji makko mbirtoo e dow ɓeen? Mbele ɗum ina naata e haqqille? wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno wi njarloɗon noon, njaafoɗon ko haa tan min njettira Allah nannude on no sifa o wayi ni. Mbele oɗon mbaɗa du'aaw, mbele Allah hankadi na gayna ɗum haa laaɓa. Ceerno neena min leen di jéggalu nag, di leen balu àq ci lii mu leen fi nettali. Nee na li tax mu nettali ko rek, ngir loolu topp seeni nopp, ngeen def ci ñaan, ndax Yàlla dakkal lii mu jeex tàkk, insha Allahu taala. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم، نحن نعلمهم، سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم، إن صلاتك سكن لهم، والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم، والله عليم حكيم. الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل، وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى، والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا، والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.